Ɗo ko nouveau chaîne wiyee Fulɓe TV. Fulɓe TV ko chaîne sukaaɓe. Fulɓe TV ko chaîne mawɓe. Fulɓe TV ko chaîne aynaaɓe. O ko nouveau chaîne Fulɓe, Fulɓe TV. Fulɓe TV addi ɗum ko findinde Fulɓe, haalande Fulɓe holto ɓe iwi, haalande Fulɓe holɗum woni aada men e cosaan men, jannginde men diine men. Ñande fof ngadden invité keso, ñande fof ngadden émission keso. Ɗum noon, Fulɓe TV ko nouveau chaîne. On calminaama, on njuuraama, on ñaaganaama jam. Fa. Assalamu aleykum, assalamu aleykum. On calminaama, on njuuraama, on ñaaganaama jam. O ko nouveau chaîne wiyee Fulɓe TV. Fulɓe TV ko chaîne sukaaɓe. Fulɓe TV ko chaîne mawɓe. Fulɓe TV ko chaîne aynaaɓe. O ko nouveau chaîne Fulɓe, Fulɓe TV. Fulɓe TV addi ɗum ko findinde Fulɓe, haalande Fulɓe holto ɓe iwi, haalande Fulɓe holɗum woni aada men e cosaan men, jannginde men diine men. Ñande fof ngadden invité keso, ñande fof ngadden émission keso. Ɗum noon, Fulɓe TV ko nouveau chaîne. On calminaama, on njuuraama, on ñaaganaama jam. Fa.